Musibili tibi mesengwa de kumpite melandi ke musite woni onyali e jamma. Masi onhiri e jamma son weti e jamma ono fuy bengure chumo yalla taudun. Ende yalar bare lo nyande no gaye ne iliru fevriye. O ya foto me humpite onko feyundi konka leidi mengko no kwa di kontrao. Menyo gana yende to eme maude. Isengo de kumpite me miandi na yon enokure ekona kirivu ni e kanyukadi e piu nodo sonna jo on tawi ko sowido ko bobo bedido o sawi e ngalpigal woni sabu mayo golbe bobo be. E fayma isengo de kumpite men Umar Silla funiki menge miandi na yon galdo kadi e woni yoko nauniti onabama e labutani. Ni bidon e yahoye wano e leede Afriki jego o miantino wano RDC Congo ton kanko yimbe wadaybe fitinaaji woni sabu mayu go yimbe sappo e tato e to be go kanyun kadi baa wayay tawtugol de do ko baawete won tudude sengode kumpite meme wi ko sadimo onon julabe Umaru Dubai hewti do fi wallita gollon siko jilbaabuji labadi yaltudi kesum hibe jogeti si tawi non haray hidon julora dun don wo ka wontirdo wo hibe way on nabande di jilbaabuji haraka wonu don don on tampata kadi hay seeda fi mum si tawi non hidon faala humpondirde e mabbe hibe daakori nokkure Dubai kono si on noddibe ka numero telephone mabbe ka plus 971 56 842 64 73 be waway wallitaade fi no hendoro don di jilbaabuji enen e Umaru Dubai ko ha duniya fi di jilbaabuji men fayme wi on ko sadi mon ko toli ko accitoto sayti mon di fi humpita go ko fewndi kon kaleeti mon mi andina yon wonde ma hande e de alarbare do e nokkure konakiri e tippude Alpha Condé yidugol makko e yimbe janambe be woni weebi tande galuji e leydi laginandi hare waduno don kongudi ko yowiti wano e kanyum be humpitay be leede janane hare kanyum Alpha Condé sengo kanyum di yewtereji makko ko adi ko holluno wonde ma kanko o jaba ata yawri wo kondu no wadi so wi yo jabata yawri wo wobbe go no wiude wo himo soki e kanyum opposambe e leydi e lagine wo kanko o soka opposanjo e leydi lagine wo ayeydo wo leydi hewde no wodi wo kanyum opposambe mabbe ben haray hino soke wo kono kanko hay goto o sokali ha hande e tawowo e kanyum kadi wona wondudo e makko wo be soki be fewndo saydo wo be na yimbe e jeya be e kanyum kadi e pelle politique e leydi lagine wo ben ko yimbe simple yimbe woni ko soki e nokkure den don wo haray opposant be ben hay goto ha hande o waawali wadude juude mum e hay sitay woni be wadimo e piji hewde wo kono kanko himo munyi dun don fo wo lehino wodi leede wi aade democratie no tabiti ko mabbe kono dun hadali wonde ma hibe sokude opposant be mabbe be wo lagine no wi a democratie tabita wo kono dun don ha hande wo nangali kala e wi ado ko opposanjo o wadimo e kaso e fayima e sengo yewtereje kanko Alpha Condé ni o holluno wondema wo hare kanko mo teddini jamaale gine on mo teddini opposambe makko be mo teddini yimbe e tawobe ben eno yidi leydi lagine di wo fina kala lagine no accitirani wo kono dun hadano wo ngaluji ko lagine mari ko wallitinobe be waawi wadude woteji e ko yata laabi tati ka leydi lagine wo har hay goto wallitaake be wo sayi wano e kanyum kadi wo wano France 24 ma RFI hino jodi no wowla tun ko wowli wo e hara ko piji di ala dalilu wo kanko non o jettantaabe dum wo ko be wowlanta ko wano lando France yon Emmanuel Macron wo kanko hay goto wawanta mo halande dum wo be yimbe be tawata e be ala teddungal hay fuy wo hibe andi teddingol lambe mabbe ben kono be anda teddingol lambe Afrique ben wo kanko non ko makko kon o jabata yawre fahima Alpha Condé e sengo yewtereji makko din hande ganyallal do o artuno wana ko fewndi konfi o libo ciudo e nokkure konakiri ara Alpha Condé holli wondema wo lagine ko yimbe be andanda hore mum wo hino waywa kekuwal wo sa wadali yite e mabbe wo hore nde wawata yaltude wo ko sabu hondu wadi so holli e sifa dun don wo jama lagine on ko yimbe be andanda hore ma hino mari hersa kono e kanyum kadi wo be hulay
wo jama lagina on mara ko wi'ete hersa wo ko kulol tum wo be mari e sengo yewtereje kanko alfa ko ndedi o wi wo jama lagina no wayiwa keko wo ko sa wadi yite e mabbe wo se be wawa yaltinde hore nde wo do e yeso wo hande kadi e lagine wo laabe pos wo ngaluuje leedindi wo dun don ko yolaabo pos wo jawle lagine de haynde wotere hande kadi yaltintaake nabe e leede janane wo fi o libo cuudi wo hande kadi be andina jama on ko leedi lagine nin jey kon be walla be eta on ko innori kon wo nayo goddo memo dun don wo dun don non ko nayo welumo mettata wo si yimbe be no faala waylay kongudi makko di wowla e noneji din fu kono non hare ko fudda do kon wano bonnito cuudi di itkade ka sera lawo e kontiner hum e kontiner ji njani fof dun don be nyorta e hore laabe di wosi be faala non be wowlay be bonnamo inde ha ka be faala wo e sengo kanyu nokkeli di kanko ko andi ko golle makko den o jokka e den don hande kadi ko sobe on woni e ko wadete e der leedi e lagine di fayma sengo de kumpite me e se yiwi do myantina o wonde ma taw ara e sengo e kanyu nokkeli hewdi sattende no fewndi e nokkeli di ara ko tipude e wano e nukkure e masenta e ka wi te dandano on fula so don woni ko tawata murtardu wadi ton dun ko sabu e jiwo go wonuno ko jetti to redu on yun non bayo jetti redu mobe makko be inni wo jiwo on hersinibe haray ko be nyaadani mo don kon woni sabu jiwo on suudi jiwo non bay suudi kedi mobe makko lekolbe ben kanyun kadi woni e der tikkere bayti e babe makko ko kambe woni ko ardi on fula so mabbe don haray be yehi be yanani babe makko be wi ko bebe makko wawa be hollude honto o jiwo woni aray non tikkugo wano bele kobe e be yanani wano galle babe makko den be sunni e galle de wano sengoni hawrondire halfinabe hiwgo jama on humpitike fimu ben kadi ari dum woni non nangondira molanaga kanyun non be sukabe murtube kanyun kadi yehi e tawi e kanyun gendarmerie wono don be yani e ben don be nangondire mabbe be nangi gendarme jogoto be pimo ha be mo dande mayde on naba kala butani wono e sabu tay be gendarme jo maya e batte din barmeji makko hande e nokkure den don jama on dogude e fulasoji din don yaha fatto yo ka burure hattingol kullol ko be wonde ko sabande ma e kanyun halfinabe hugo jama on nangi taw ko yata wano e yimbe chapande e tato e wiya kanyun ho yeso be be e nokkure den do wo ko sukabe jandube go ari tawti wano be sukabe lekkolbe murtunobe wo dole ben tum wonata no sabu e dum murtardu wano sifandu wadu ndu don e nokkure nde wo ko bay non be andi dun jillondirama e tay ko bebe hebba wo hare ko du woni sabu be noddude kambe kadi wobbe go hare non wano kanyun kadi be e yimbe e wonube dogude fewndo do e wiya mabbe wo laamugun won hutorde e mbawdi mabbe ndin ara jagga e yimbe be wo mawbe mabbe duudube woni e ko nanga fewndo do yimbe be no dogude do wo be gardibe kon dum be woni wadude hibe arde be nata ka cuudi be lancha be jetta piji yimbe be wo bayti be andi fayde hodo gonni ni hande ha yimbe ala ton hibe arde joni be jetta piji yimbe be be naba e hille dun tawaka e sengo kanyun nokkure nde ko dun holli tawado go e sengo kanyun be yimbe wonu be dogude e sengo e gon hodo fayma e de e kumpite me e se iwi do e di murtardu ji yaren farana e farana hande kanyun kadi mi antina yo murtardu hewndu wonno ko nyalli e wadude do e dun ko sabu angal tabutugo kuran e ndiyam hara e non dun woni sabu e kanyun yimbe duudube wawno yaltugo wada di murtaduji don hara e non kambe hibe wi wo laamu alfa konde gu wobe haaringo ha e dande e ko du e murtudo go woni e ko holli e di kongudi mabbe e sengo kanyun e nokkure e farana hara be holli wo sattende ne nyande wo nyande no beydade wo nyande no beydade kono non hara kambe nokkure e farana be wi e de ko zero e be wi be ka sego kadi ko zero bande mantuma cedi wo wobe letto to haafi angal ndiyan e angal kuran e nokkeli di ara ko dum woni sabu dum murtadu do waawi wadude ton ara kambe non halfinabe hugo jama on be jettuno pehe ko buri e yaawde fi hadugol tiidugol wano di murtadu ruji e nokkure e farana.
Fayma sengo de kumpita mimi antino wano nukure kankan o juwa dola no do balde fe yudo ara e men humpiti ke wonde ma kanyu halfina be hugo jama ha hew takasudu nyawirdu yiti di be haldi fewndo do ni taw yo be nabu e kanyu o jangino wodo be maramo ha o hetta taw hakil ma ha finde nyawore e fewndo ara no hidon andi e men humpiti no do wodi juwa lekkol jo tawata ko jang gino womo on woni e ko wiuno hino waymo nyawndude bayti juwo on hino nawni wo hollimo o waawaymo nyawndude dum ko nyande sappo e nay ndou lewru do haray ko den nyande woni ko gor on jangino womo don waawi nyenyinde ha dolamo aray non dum hewti e chungo lamu gu ko dum wadde se be jetti pe be holli wonde ma taho on o heji taw e juude ha be gayina e yurnitaade fi no de nyaawore makko wadira no waawa wonde wo ka wado ya dubi sapo kaso baite kanko tigyo nundi wonde maodoli ojo. Fayma sengo de kumpite mensengi widon joni mengantina on wonde ma wano yonokure kanyon kadika maison centrale mfunike menge hande kadi onaunu tuno moja taibebe nabamo elabutani nukure kona akiri reko dungholi wonde ma musi makobe fi kanyon kadi kella kanyon Umar Silla kafeundi idon haray idon andu Umar Silla o kogilande manyande kanyon kadi sapo jedi di leuro avri 2000 ven woni ko nanga ono tumira woni ko sabu kanyun kadi wada kongudi wonaydi sabu murtaduji ko wada e leedi haray ko batte dum woni ko kanyun cuudi nyaawirdi kona kiri di woni e ko nyaawi o nyaawi mo fawi mo kadi kaso haray non be holli wondema mo haani wadude e kaso e go e kanyun kadi lebbi e sappo e go ko dum woni ko suudu nyaawirdu dum woni no ko tanyirno e de nyaawore haray non fewndo sayd e sipe makko be hollino mapi fota fi cellal makko nga sabande makko yimbe heewbe woni mayude e der di kasoji fayma sengode kumpite men ko goddo wonno ko pisonnaajo e sowido Suleiman Kanté ko non woni ko wiyete re ko woni kanyun kadi ko tawata addama e kasudu e nyaawirdu nyande nogay e tati e ndu lewru do kasudu nyaawirdu e nokkure Dixin o non ko soferjo imo jokkira fi piugol sonnaajo ittamo nyiije didi ado e kanyun kadi hawrude e makko dampere dum woni sabu boboobe makko be may bay hari on ko sonnaajo so wiido hewtudo ko jibina tay non be boboobe ko siwtaabe e wonuno ko sowi hara ko on woni ko adda ka suudu e nyaawirdu e sengo non kanyu ko sifi ko holli wonde ma woko nyande go sonnaajo no lotaade woko be kawtal sonnaajo no lotaade kaw lototodo wo yi e kanyun Suleiman no darama onni Suleiman wota darmo Suleiman in wona ammi woni darde saluti ka yaase do anni tayitere an hawru e ma hare mi anda honnoni ko mi gerdo to wontuma be podo dir seda wo bay sonna jom gayni lotado won ari hanaate ka suudu makko ari nangi dande do lekke makko le wo kanko kadi o gerti fi hettago le jungo debbo wo kono debbo on accitaal ma wo kontuma woni ko bantimo nyiije makko den didi woni ko iwi on tuma kadi o uttimo haray gasa ko dum don woni sabu boboobe be mayude kono non haray tippude dum kanko o yaafinike e batte bonnere makko de o wadi dem haray o sikkano dum don woni sabu mayugol be boboobe don Aisha Fufana ko non woni e kanyun kadi ko jiwo on e wiyete Aisha kanyun kadi holli wondema e no sifori ni ko ni woni e ko fejiri wo kanko tode e sukan o inni wo Aisha harino faala kadi nangugol awra makko on poda wo ko dum woni sabu wo kanko kadi o uttaade mo kareedu kono non hare fo ye muhimo yaafini Aisha no holli wondema kanko on se ko fi makko joni o faalama itti tude wullitande makko de sengo kanyun suudu nyaawirdu ndu kono darantobe ko hanani sonnaabe kon e sengo kanyun leydi legine ndi no wi'i ko be o do wada kaso nyaawore den tawotode be nattirinde ha nyande go o lewru e kanyun kadi e fevrier sengo de kumpite me e fayima myandina yon wodi e nyaawado tawata hino wi'a jaka wo o toñay hore ko joga ko e bawto hitande gilande makko nanga arimo toñira yanugol e jiw dola kon kono jaka wo onandutu e kanyum mo be sikkuno on no faalano tode dolugo junku bayti hari o dolalimo hari junku jattinama ko goddo woni ko yeti baba junku wi hari kaari jono faala dolugo biddo ma
o tay non ko be tokaraabe dido o ari non go yi o yatum o sikki ko kanko o yani on don o nangi mo nabi mo wana ko gendarmerie burdo battade on tuma e kanyum kadi ben don e kipi no hewtiro yaka suudu maridu bombe nabi lay e bangura holli e wondema hare kanko on ko ko hunde de o anda fimo wotode wo baba jiwunkum yiltiti non ko wi'i kanyum jakka be falju hare hibe yafini mo bayti non gilande ma on abaka kaso to wo kanyum on sonnaajo wi'unodo yi'i himo faala dolugo ko jiw on addaka seediti kanyum jiw wi'a kun no faala no dolugol mo kun kadi addaka yi'a ko hon dum wadi sibe jogi mo ha joni hare dum ko hunde da tawata hino mapini awoka makko dum ko kanyum metra Halimatu e kamera e fayi may sengode kumpite me miantina wondema e der dum don kadi tode bayti woni ko yobe yiltutumo kakaso fayi bayti be ni nyaawore den tan nyaaka dum wonuno sabu o do o fesi moja ko karahambe waawi jettirde mo jawna mo kadi e otowal bayti hari be wadani mo tamaw wo baybe humpitike ko toñe jaka woni ko jogira e yeru ko ko sotido fuu be waawayno hande newna golmo fino hettoro e gonkaso kono non haray dum don waawali to waataade no waawa ka be artiro yamo kadi fayin ka suudu nyaawirdu e nokkure e kanyum kadi e diksina musibe editibe men mo yaafato yahen wano e leyde afrique go e sengode kumpite me miantine yon taw wonde ma wano e nokkure RDC Congo wano fedde joginde kabirde walla me en ko wadirte hawreji wiyetende ADF yanani wuro wiyetengo e Kisima dum ko e der o jemma talata no wetude alarba de woni sabu mayugo yimbe sappo e tato ko dum holli e bozu e sindwako e horejo wuro noro e kiwu pertobe ndenagu gongini mayugol be yimbe do konun ko be kongu holli fiyande wadi kono be yewtali fi mum fota labbingo kadi fitinaaji wadi don no jokka ko dum holli Anthony Muwalushaya yettanowo kongol konun ko be diwal beni yimbe dido kadi maayi dum ko civil jogoto e konun ko jogoto e der on jemma don e nokku wi'etedo Ochia non holliri Nicolas Kikuku jogibe kabirde kadi goto warama nde fiyande do timmini ujunere e sappo e tato civil be warabe e diwal beni gila leru sappo e goaburu hitande ujunaje didi e sappo e jenay fahi e ngal diwal konun kobe no dabbitude yimbe jogibe kabirde gila leru sappa buru hitande ujunaje didi e sappo e jenay yimbe ADF ko murtube jeyabe Uganda daakibe ka nyaamo RDC gila hitande ujunere e temedde jeenay e cappande jeenay e jowi kagantendo e sengode kumpite me miandina yom sibeditibe me e leydi Cote d'Ivoire hare fendo saido wano yimbe e kanyu Louram Babo benno e der welo welo e dun ko hebugo tamaw fi artugol makko wi adu asoya mandinowo fedde politique FPI nde o sinti Louram Babo ne unanimo fi wadugol e boje no be jabboromo fi artugol makko ngo ko fendo kanko adu asoya hollayno ko boy hombo tawa e be halfinaabe fi e kanyunde e boje no be wawa jabborade mo o holli don wondem o fenyinde dum don ko be sappo e tato woni e dem fedde jabbotobe mo e der ben kono Simon Babo bengu makko tawa ka e ben wonde dalilu ngo jabbo ko tippude di sariyaji wadadi e hitande ujunaje didi e sappo e jowi newni teddingol lando kiddo o holli fahi ko Louram Babo tigi inni yo yidu e gouvernement Cote d'Ivoire on e yewta fi ngol artugol makko e yontere fejjunde jaagordo halfinaado mojjintingo jama on kuwanjo ko namberten hollino no fokkiti yidugol Louram Babo e Bruxelles be yewta fi ngol artugol makko dum ardu makko no tawa e yewtireji wonudi hakkunde lundi yankebe walla me yinna opposant laamu e yesobe Cote d'Ivoire hande ko do wonde hannude de kumpite me men arcede tobbe men mawde wodi piudo sonnaajo so wiido dum woni sabu mayugol bobobe be o saayube dum on humpitike ko dum feji e der e kanyum kadi kumpite men den
e fayima humpitige do kanyum marsila foni kemange nawni e galdo kanyum kadi ona ba may labutani e konakiri fayima e kanyum wano RDC Congo e batte fitina wadudo ton woni sabu e yimbe sappo e tato mayude e jum e der e kanyum kadi e fitinaaji wadude e go kadi tawtuno dum do ko wawdon humpitade ko fewni ko e leydi men di Moktaburu Walba Amadou Diallo do tienka sengo technique o mujulde ba humpiti o mi on simu yo wo moy e faaji ko kadi wassalam onon julaabe Umaru Dubai hewti do fi wallita gollon siko jilbabuji labadi yaltudi kesum hibe jogeti si tawi non haray hidon julora dum don wo ka wontirdo wo hibe way on nabande di jilbabuji araka wonu don don on tampata kadi hay seeda fi mum si tawi non hidon faala humpondirde e mabbe hibe daakori nokkure Dubai kono si on noddibe ka numero telephone mabbe ka plus 971 56 842 64 73 be waway wallitaade fi no hendoro don di jilbabuji enen e Umaru Dubai ko haa duniya fi di jilbabuji men.